churoden e virus soyna mo be gaddowo ngodu woni cancer heñere e wiide jagorgal cellal temedde ji unjere pawdo mauritaniajo ina gondi e virus soyna be bawdo sababinde ngudu heñere woni cancer kono wana wondube e virus be fof peñinoita cancer heñere sibu balli yoga e meden ma tuloy ngudo nyaw kono hunde balli donka tulde ha wontana dumen cancer heñere kabaru bel goto e men kala ene wawi tulde tulna besku mudum e soynam ko dum wadi goto e men fof ene fodi loskade soynam woni dépistage ngam andude sino wondi wala wandani e virus o so wandani e virus he o mo fodi fesade ko buri yaccade fesse soynam o be so losko ngo fennini nyawngu e bandu makko o mo fodi wadoyde loske burdi luggide ngam andude holto nyawngu tulni e makko mbele omo wawa rewindeede wala toppiteede ngam wallidde kisnugol yimbe e soynam e ballondiral e Institut National d'Hépatovirologie e fedde fulnange badido e Maghreb Arab kandirado Coalition Plus ina yuppina orgal losgo soynam be woni campagne de dépistage e Allah meho fawade e tuunorgal garwal ngal to nokku cellal mo daral beera to elmina nyalde altine 23 novembre 2020 to tufnde awobe mo Nouakchott gandirado Guedji nyalde talata 29 novembre 2020 to collège Elmina 3 mo legal leqreega Elmina wadi odo video ko fedde SOS prédicateur e ballondiral e fedde funnangue badidou e Maghreb Arab gandirado coalition plus